Assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe ayawo Pindi TV on calminama on jurama sikela sen jiyenɗo hande gonden koyɗo to wite cuuɗi men wendu Bosiyaɓe noon ko wuro Dawda Moussa Dia premier questeur de l'Assemblée nationale maire commune mo Orkodiéré honorable député à l'Assemblée nationale enen foof eɗen gandi paɗen koye élection ngaji woni subgoji ɗi ganduɗa kay ko législative so woodi législative tijjaɗi ñande 31 lewru juillet e hitande nde gonɗen nde campagne o udditi eɗen gandi tête de liste national woni Mimi Touré fuɗɗima e jillu mum dendagal e guure kewɗe eɗen gandi noon janggo omo foti arde ɗo e Orkodiéré e nder commune de Orkodiéré omo foti rewde hen ɗum noon premier questeur de l'Assemblée nationale noddi hande batu ngo gandanɗa hoorema no heewi waɗirde e kala saaha so tawi sumgoji ene gara ɗo e wendu Bosiyaɓe omo heewi noddude batu président de la République heɗo majorité e nder département mo kadi taɓituji ɗiɗi jaada e pour ɓe jaada ko maɓe jooto ɓe gayno joodade so ɓe gayni joodade koɓe gayni joodade timmani ɗo balɗe tawi ɓe gayni joodade ko hittari ɗen kanko umiro nan ɗum ɗon woni noddago ngo ɗum woni o notti en koɓe kawri ko hade men yaade kanen goote maɓɓe fof rutto e yimɓe mum famno ɗum haalno ɗum sen gummino enen wonɓe ɗo ɓe dañe e men ruttiɓe e gure he ɓe nelaɗo gure ɗe gonno pamno gure ɗe ko ni arda ko ni yaari kesir haali koye keseur dewɗen o wi wona batuma enen kuccidira nden nde ko enen tan gonno joni ko enen ɓe kaɓanɗen ɓe fof ndendite woni haɓɓere wotere o haali o wi kamɓe ɓe mbiɓe parane ɓe gonɗe haaldude e nder yimɓe maɓɓe ɓe jiɗa arde taw haɓe nokku toon neɗɗo goto mo yaadane maɓɓe o wi ɓe mbi yoɓe nokkuɓe ta yo dawɗo hokkuɓe ta o haalde yimɓe maɓɓe fof ha para après o noddi yimɓe fof o waɗa bat assemblée général on sahno noon ko enen fof joddatto hujjaji ɗi e doléance uji ɗi e peloje ɗe fof ko nden haalte hande ɓe ɗum heeƴani banggue information piitene on o wi neɗɗo de watta information inventaire koko ari ko woodi ko yimɓe poti nande ko ɗum woni information kala ko yimɓe foti nande maɓe gaddu ɓe nanda ɗum yimɓe ɓe kono so ɓe gadda ɗum e yimɓe he ɓe gaddata koko laaɓiɓe cer koko siiri haɓe gandi ɗum ɗo waynata soɓe kalli yimɓe wona ko dilli foto ɓe mbi honani janggo ɗum firto tawi ko ɗum woni ko mbiɗa communication ko noon liggorte
ko heddi ko jokkodiral hakkunde neɗɗo e neɗɗo ɗum woti ƴettu ɗum batta ɗum e nder politique ɗum gooto fof koko jokkodira wonto arata aɗa wawi hebdemo wonto arata kadi a wawi hebdemo kanko o rewani tan gayene wonko o jogui toon ko heewi pour ɓuri wonde doole laabi sappo e gayene so toon noddi ga ko local ko enen jeeyi to ko national ke gandam sono mbeɗa moƴƴe kala seeɗa bandiraɓe ko haalano bandiraɓe ko ɗum waɗi on saaha gonaɗo hay sa yiɗi hebtomo awa sen batti hakkille tijje ene famɗi gonɗo ɗo responsable e nder commune he waɗa département mo Kanel wuro par wuro ala ɗo mo joggahi numéro makko téléphone min de mo jogui yimɓeɓe fof noddidemi e haalde muɗumen élection locale oɗo mo gonɗen en jii tampere tampande de gasi o fonno o ƴettude ko 1 mois o ƴetta vacance kono o yahani o ronku par ce que électeur député nanara élection député garɗo woni ko wonɗo e commune ko ɗum woni département he il faut ɓe kaltide kamɓe fof e gandu noɓe ƴettiri kaye ngam kaltirgol Mamadou Issa haali ɗum ko heccitaɓe heccege ɓe gayi par ce que wa arde ga o haala wi o mbaɗen nani taw ɓe kawrani goo o wawa wadde moddiga comité ji taw wona ummi ko département o wona tan commune hokkete yiɗo wotanen département jiɗɗo ko département o foof woota bandiraɓe meɗen responsable hono meɗen ni il faut ɓe kaltide soɓe kaltide ko ɓe mbaɗa ɗum gayene wona haydara ko ni hunde yaani teeno haali ɗum nde o fuɗɗote nde ko ɗum o adiri so mbaɗi assemblée général jiɗɗo fof haala ko yiɗi haalde doléance muɗum e kirtim muɗum eko wawi wonde fof ɗum ɗo ko kaldi département o ɓe kawri ɓe ngari ga yimɓe muɗum ɓe gueɗel gonguel ngel Mimi Touré woni tedde liste national ene aran jaaɗe e département he ko ɗe toɓɓere ɗiɗi tan woni batu o ko ɗum kadi wonno ko ɗum woni ko haali famɓe ɓe ko noon ɓe pamani ɓe yo gandiri kadi ko daani en jooɗiɓe assemblée général enen ɓe mbaɗannan ɓe ɓurata yaajde on saaha jaajen moƴƴe seeɗa bandiraɓe soɗo beela joni noon enen gowi yiide ɗo bamen Samba Haruna en jaanimo ɗo hande goonga wona haydara omo manki cellal enen gandi sottal bamen Samba Haruna no fewi e belli tan muɗum ɗum noon ko mankere cellal tan yo Allah addu jaam hokken jaam o wi on jii wutte mo ɓorni ɗo ko wuddeji Fuutankoɓe ko sehil makko gooto ene jeeya banaji ene wiye Samba Sare sankima yo Allah ɓuɓan ɗum yurmoɗum yaafo ɗum omo yehi to wiite ngeñen to ɓooyi toɗo honi o ummima ga ɗannade tan o jooɗi toon ko mawɗo ɗo président Macky Sall ɓe darinene ƴeewene ngeyen fof no foti kanko gooto darni wonani président Macky Sall kanko gooto hay galle makko ɓe mbiyata ko an woti ɓendu ɗum ɗo de gasata o ala moye koyɗe makko o yaara o waɗa galle e galle e wuuro hen o yaha kadi e guure cawɗe ɗum nde woni hen pelli kam
hay yiide kadi jiiɗi ɗi keewani fi kono de pellital ngal weeɓaani de pellital ngal o jogii ngal weeɓaani yiide o woori noon de haw fuɗɗi heɓde yimɓe heewɓe cuusaano woni Ousmane Tanor Dieng yo Allah yurmo ɗum kañum wonno ɗon maire hay goto susa haal kanko de o wi o hulata omo waɗa haw fuɗɗi heɓde huunde ɓe mbatti gijaade ɗo haɓe kulɗon nde wonno ko baroti haɓe mbiya ɗo henne ko wuro Ousmane Tanor Dieng sa wi aɗa waɗa ɗo politique haydara de a dañata ɗiɗi yimɓe kadi ne mbawi yaltindemo e wuuro he o wi ɗum de ko kecce par ce que Ousmane Tanor Dieng ummoto ɗo en yaa ha Fuuta aɗa wuuro maɓɓe aɗa gure goɗɗe ene ƴeewa yimɓe min oɗon mbawi hande ƴewɓe yimɓe ƴeewa ko haalano waɗi fayide waɗi sens kadi no fewi ceerno batten haqqillaji no fewi ko haalano o sippira ha yetti o dañi ɗon comité temedere neɗɗo lisan en wuuro Tanor Dieng ene yaha ha cadre uji kadi garti e makko ene yaha ha tanno hoyguno ati komo daw jam Moussa Diahiɗi kamɓe fof de koɓe yaɗa koɗo ɓe garti ɗum nde wonata ko pellital ala ko jogui so wona guesa makko heno ñammita ɓesgu makko heno hokkimo oɗo wutti labaɗo jonɗo baɗɗo faji beɗɗo wadde présentation ko wutti leppi o hokkimo kanko ñooti o ñooti ɗum dani ene weli ɓornade ko coton 100%. ceerno so yimɓe kucci hen ene wawi nafde ma hokko sañoɓe liggey ma hokko ñotoɓe liggey ma hokken enen pinal meɗen ɓamtude ɗum saabu wonko gadduɗen omo nani ɗum ɗo de koye pinal men jeeya sa yeehi Burkina Faso haɓe jogui ko waydani hay président mabɓe ene ɓorno ɗum ministére uji ne ɓorno ɗum mone kala kadi ne ɓorno ɗum enen ni guila mayani gati ko saɓɓiti natti waɗede ene moƴƴi duttuɗen e nder hen hay ko neɗɗo goto foof ƴeewa daña hay so wutto goto janggo e jaam ma ɗum nafoye ɗum noon ko waaju tan jeeyaaka kadi e fottide jeya o salmini bandiraɓe foof à l'Assemblée nationale. J'ai le prix du TV, que c'est à l'Assemblée nationale. Ça ne fera pas de dans le TV. Comme vous dites, prix du TV. Et le voilà, comme dans le du Sénégal. Maman, on a prix du TV. Comme vous dites, équipement spécial. Et le nom de la Ega et le prix du Pulaar et le Coupe du Canal. On me dit que c'est que c'est déjà. C'est là demain. Ene ye ene waɗa hunde yataw aɗa wawi o kismasi ummi ko dewla France ko toon ita direct anda ɗo kañum woni prix du TV ade équipe solide timmuɗo ene wonde premier question à l'Assemblée nationale Seydou Dia e janggo Mimi Touré ene foti rewde ɗo ene foti jabbede ɗo en holno kebliroɗon ngal jabbugal eyyi min kam ko banggue jaɓɓugal minen min kewani hen caɗele won noon militaɓe men fof ko paari kala nde ɓe mbi gaare garan donc min jaɓɓo e guure amen he fof so Allah jaaɓi min jaɓɓanoma hen ma wi jaɓɓugal mawgal inchallah min ɗamini so Allah yanti hen ma few ma yoot te no foti jaɓɓede won noon wona kanko tan ko nelaɗo président kanko woni kolaɗo président au lieu national o ɗum noon goto fof moni ko hani ko jaggandemo so jaggandemo ganduɗa hoorema jaggande ko président ɗum tagi so Allah jaaɓi mo jaɓɓe ɗo jaɓɓugal bangal fayida inchallah caggal nde hoorejo leydi ndi yamiri wonde nde yimɓeɓe foof ndendata gona neɗɗo goto en jii ɗo e nder département de Kanel ha tentini e nder commune de Orkadiéré ene waɗi tendance mo ganduɗa tendance kewnoɗo haalullaji kewnoɗo powɗodire kono ɗum foof e wade noon mbiɗi sikki won jewte jewtade guila dow e pamodiral heɓama ene woodi ko mbimi ko tendance yeeyi waɗi ɗum tan ko élection locale so élection locale ari noon goto fof ne yiiɗi alay saago waɗa powɗodiral
ngal pondiral noon gasi han gadi par ce que min payi ko élection nationale minen dindi fof alay sago min jaata ɗum noon min kaldi min kawri minen mawɓe min pamodiri hen min garga min jippo e base min kalna yimɓeɓe wonde kawrital ngal waɗi te inchallah jeeɓi kadi ko yesso yarata inchallah. Merci beaucoup. kawtal yiin ha sikka nanodiral waɗi pamodiral waɗi kono e nder hakkude tourné caɗele mbaɗi est ce que hannde o won dalillaji laptuɗi jogaɗi ɗi ganduɗa hono ɗene gaddana ɓerɗe deeje e yiide wonde jogorani waalide kadi no ɗum to eyyi ɗum no huula hen seeɗa hulno hen seeɗa kono ngol lawol min jewtidi nder min jewtidi Bowal min joddima ko heewi ɗum tagui min tardi arde ga henna won erraji min banno e ngol to lawol ha addi min jaawi sertude ɗin erraji kadi min ƴeewa min mbasa wattude ɗum amin ɗamini ngol lawol wayata noon par ce que sincérité ene hen goto foof wiɓe ɓerde muɗum ko laaɓi te amin liggodo e nder liggi he amin jirtodiri koye amen kadi min paami kadi tendance o so waɗi kadi minen ɓuurata tampude minen ɓuurata bonirede donc kanko goto fof yi tampere muɗum hen ɗum tagui so wiyama hankkadi ndendiri Allah saago yimɓe cuhlere ndedi ndendiran tan donc banggue ceertugol ngol hulɓinaki oɗo saaha hawnaki so wodoyi koyde élection locale ɗum ko so ari kadi Allah mbaɗa yimɓe he goto fof foɗanta banggue muɗum kono oɗo saaha kam min ɗamina ko dental tigui rigui woni noon arama dawda kono en keeɓi momte gondi dawda jarama dawda kisma alhamdulillahi dawda min mima seydi dia jarama dawda fuutankoɓe fof nana caggal ma dawda jarama dawda arama dawda kono en keeɓi momte gondi dawda jarama dawda kisma alhamdulillahi dawda min mima seydi dia jarama dawda fuutankoɓe fof nana caggal ma dawda jarama dawda arama dawda kono en keeɓi momte gondi dawda jarama dawda kisma alhamdulillah. assalamu aleykum bandiraɓe yeɓoɓe aya o Pindi TV on calminama gongol caggal nde gummiɗen toon to Wendu Bosiyaɓe e ngoɗon réunion ngo ganduɗa kay ko Dawda Moussa Dia nodduno dendagal guure gonɗe e nder commune mum gam wawde famnude ɗumen eɗen ɗo e conseil départemental mo Kanel kono noon gayi mawɗi ɗi foof nan ɗo kawri kala responsable taweteɗo e nder département de Kanel aɓene ɗo henne gam yewtidde e hokkirde yimɓeɓe militant ji ɗi instruction ngaji woni jamiroje ɗe gandanɗa hoorema ummiri koto hooreji leydi ndi président Macky Sall ɗum noon ɓoyata joni joni ma en mbaw wadde assisté réunion ngo woni batu ngu mbawen andede ko haala toon ɗum noon ha yesso ko lawol joni joni so hawre welede Allah so hoorema woni no mbasu Dawda Dia demanda tawanno nde heewi sirlu demanda rokam Dawda resanam demanda tananam safranam sodana jara futa weltimima Dawda demanda président weltimima Dawda demanda adina weltimima kono Haruna Dia settima golle manda hirnange rewa yi worgo tanam koɓe assalamu aleykum goɗɗon on bismama e Kanel on bismama e wuuro mon min mbi on bisimilla mon laaramilla mon min ñaaguima kadi yaafuya caɗele kala mbawɗe hawrede ɗo henna e jonde mon tunde nde guleji keeɗi e ɗonkaka fof noon ko sifa mo ganduɗa tampere nde mbawɗen topde fof ene jarani en gati ko rendinen ɗo ko hunde wadde important en mbi bisimilla ifaade arɓe ɓe
en mbi militants ɗi bisimilla kala responsable garɗo e militant ɗabbo hen no gorko en sikku en e mawɗo hen wiyama bisimilla kettodiren paamodiren dabaji ɗiɗi mbasa juurde gati won faaɓe to won fatuɓe to woni ɗum ɗon noon sans plus tarder en duwnima goto meɗen fof moƴƴere Allah nde Allah hokkata en naatiren e ɗum ɗo jaam jalten kadi eɗen mbi alhamdulillahi rabbil alamina tawa Allah ene hokki en ko jinoɗen ko Allah ne wawi ko ɗum yo waɗanen ɗum ɗon monsieur le ministre mi yettima mi jarimama ko hokkitimo ɗum salmini bandiraɓe département de Kanel rewɓe hen worɓe hen les jeunes les responsables e kala gonɗo e département de Kanel eɗen mbiya noon déjà le questeur Daouda Dia Daouda Dia yandegoro jam déjà on sait qu'on a gagné. I want you député, I want député, minen e koye amen min jooɗima min niitima min mbi min jiɗi ko Daouda Diallo wonani en notre candidat. So ɗum ɓenni eɗen mbiya kadi Raki Diallo yo jaro jam. Jabaro jam par que on sait que département ko eɗen gaña ko. So ɗum ɓenni eɗen mbiya kaw men Bassirou Doroli maire de Nedori yo jabaro jam kaw Bassirou. Eɗen jogui suppléant ji wonɓe on famille Soninke bandiraɓe amen Bakary Biné Camara. Bakary Biné Camara ɗo wawne ene wonde candidature ba également de gagné. Ɓen woni candidat ji men kamɓe koye maɓɓe ɓe joni jogono jangguiɗo joni ɗum noon bandiraɓe ko jinnomi wiide mbeɗa wawi hokkude tan ko ɓurani yawde konngol e ko faati e comité électoral o komin ullino ko min mbiyani ko ɗum wonata koko noon waɗata décidé o haalana en amani e haalana ko ɗaynene ko ɗayna Abdoulaye Hamad en joni adamin Afrika en min jodima Dakar jonde tewde min ligguima ha jammaji ɗi weɗatiɗaɗum ɗum fof min jiɗno ko e dani so ɗum gari ɗo e ɗum tawa ko jiɗon ɗo hande ko ɗum woni ko min koɗata o jiɗon ɗo ko jaɓiɗal laaɓingal ceer ala hen ko ɗuuti hande komin neɗɗo gooto komin anniya gooto komin faandade wotere holko waɗi ɗum ko adduna en hatti ko élection locale wonno élection locale c'est normalement goto toni a ɗaccani serdene tan carte ɗen ɗini hande jiɗɗo élection nationale ko président de la république son excellence Macky Sall ko on hokkude majorité assemblée nationale ko fuɗɗi gade liiti ko o wawa goɗɗo nafoore sénégal ɗum noon noon to ko Macky Sall ga ko Macky Sall alay sago fof woni Macky Sall ko ɗum woni ko wawi hande en jaggi ɗon département de Kanel e inde kala gonɗo ɗo e kala candidat mbaɗan debbo Raki Diallo Bassirou Doroli ministre national e ɗo fof ɓe mbi on yamɓe suppléant ji fof ɓe mbi on
on jarama population moɗon on noddama noon fof on ngari min jarnima kala responsable gueɗe Dakar dennoɗo ene liggo jamma e ñalawma président an haaliɗi min joni e balɗi fol bango bang min jooɗima noon min kaldi min mbaɗi baɗuji alande min lurndirta e saha goto min jiɗno ko pamon mairie goɗɗi gayani e tawno ko ɗum ɓe gande comité électoral baɗineɗi ko maire ardi kono wona maire jeeyi fof wonko maire jeeyi hen jeeyi gardi ko wona ɗum goko comité o fof remi eɗen jogui habitude so maire heɓi kalis waɗe poste muɗum waɗa no welta oɗo kalis yahata noon président Macky Sall ene waɗi ɗum suive fof ma waɗi rapport laaɓɗo ceerno kala commune ma addu rapport no waɗi dépensé kalis mo président Macky Sall netti o goo ɗiɗi kalis département waɗaɗo kala maire président en tant que président comité électoral ma waɗ rapport haalnimi no dépisé kalis kadade jiɗmoɗo mo ɗum noon woto ɓuure haydara ala ko watte hen ko forani ko wonede ko rewade lawol donc ɗum ɗon ko précision mo jiɗi noon pour maire uji ganda oɗo élection ene fof ndeni en jiiɗa hay goto waɗa félicité sinno ko sago meɗen kala responsable gonɗo henna heɓa poste ɗo waɗo comité électoral kono hanndi ko wuuri ko ɗum fani mamin ƴeew kala hen komin gandi ene wawi yuɓɓinede ha moni kala yeehi hoore muɗum mayen juɓɓin janggo noon ko garal Mimi Touré woni tête liste national mo président suuɓi e teddugal rewɓe honorable député nene madame kadi mi salminima ko haali ɗum hannde e teddugal rewɓe fof mbaɗi hannde oɗo bataille ndeɗo haare ko rewɓe ko combat rewɓe ko rewɓe poti ardade ko rewɓe kadi gartotono hannde kamɓe gardina kala haare politique ko rewɓe gartoto ɗum na hannde amin yo bisimilla noon amin yo kadi kono Allah refi hen ko kala responsable gonɗo ɗo henna momin kalani ndi muɗum walla min dokkani ɗum poste ngo handi wona haydara maaro ko gueɗɗe tan tonni ɗon konen handi ɓuri ɗum ko mbimi ko min gartu hen so Allah jaɓi kala mone foti yiyeede ma waɗ ha yeeyi tina hoore muɗum min ko wonɓe caggal muɗum ɓe tina responsable ko responsable won wonɓe caggal muɗum ene moƴƴi so ñantama ɗiɓe wonɓe caggal mum ɓe mbawa weltade mobilisation o noon e ngala temps tawa ko gasi haalade il faut goten e nokkuji meɗen kittinen yimɓeɓe ɗum noon ko sukaɓeɓe nodda ron moɗon ari on tinnoɓe guila nden ha hande mbiɗa waɗa félicité e on mbaɗi ɗo e réunion moɗon gauchère sous la direction de Huudu Boubou Dia Huudu a jarama on mbaɗi ligguey baɗɗo fayde ha hande noon ko fuɗɗi continue mobilisation continue sensibilisation beele janggo no mbiyirɗon ni Mimi Touré so ari Kanel o tawa Kanel e heewi tak so ari Woursiri ko noon kala étape uji mbiyaɗi ɗi ha yetti demal ngal amin cittire noon pour tawi wiide tan ko alay sago mi heɓani Mimi Touré kono wawde il faut yeehe wone d' accord wawde ko yeehe wawde ko yeehe mami mbaɗi kala no waɗi hen ha wawde yeehe ɗum noon ndeñi haqqillaji goɗon so Allah jaɓi ƴewren ko yimɓe ɓe goppa yimɓe eɗen jaaha en jiiɗa hay goto waɗi frustré e département he département meɗen ko département tentinaɗo kala élection enen gardoto heddoro noon eɗen jogui bandiraɓe men dow mi susa haalde inde mabɓe ɓe mbi goɗɗo lawol kañumen gardoto en en jiiɗa ardede numéro 1 mo gonɗen guila 2009 ha ɗo ha hande on numéro jiɗen ƴettude ɗum noon sukaɓe ɗum noon rewɓe kalifa moon Allah mobilisation et sensibilisation ɗum ɗo noon so mi yettima ɗo hen il faut minute o caggal o seeɗa jarnade nde jarnimi caggal kala responsable gonɗo e mownani ɗo henne foof mi jarno ministre Mamadou Talla ndemin jooɗi amin ƴeew suɓade holkono o terplis département ko kanko ƴetti volontaire o wi ko tawde jalgaten nde jarnomo ɗum weemi kadi ɗe kono kadi ndimin jeehi amin jooɗi amin ƴeewa comité électoral départemental ko mbimi ko min
Mamadou Tall hay goto fondiraɓe ko nder Diawol woni kala so tawi delal mon hokkama gueɗal muɗum tina hoore muɗum bandu mon tina ɗum goto fof welto ko ɗum woni politique normal jiɗɗen ko ɗum ko no jiiruɗon ni gandon hande tendance gasi je confirme monsieur Abdoulaye Anne tendance gasi ha laaji ter ɗum yo woni baseji he maireji ɗi sono liggoyo janggo ƴeewe tendance uji ɗi foof min mi fuɗɗima commune Hoto-Kadiere a mbawi seetade mbimi kala ko ɗum nden ari ɗacce onon ɗacce ɗeɗo dogo ɗumen ko noon mi weltani e nder Hoto-Kadiere 9 to 9 ka wonande waɗoɓe siége kañum ɗum ɗoji muɗumen manateruji yoɓe naw noon ɓurɓe fof noon waɗa maire uji ɗi timme ɗum ɗo wona élection maire ko élection national jiɗɗen ko kala kartal ko wote jiɗɗen ko kanti maire ɗo ko jiɗɗen ɗen jogui candidat ko kanen investir basir doroyi pour électorat kanen pour ɓe ko ɗum naata ko ɗum woni ɗen ɗum programme ɗum noon goto fof kadi ɗum ala asmin kalɗon ha heeɗi min mbawa gayni somi alisa noon Allah jarama on jarama wawɓe yebde on wawɓe heɗade on to mbawi wonde aduna o wonɓe nder Sénégal wonɓe to e diaspora no mbiruɗa ni mbiɗa sikki sa yi jonde hande nde a fama tigui gongre e gonga ɓeɗo kamɓe jaadi e ɗum noon fuɗɗima guila ñande maître Ousmane Ngom ari ɗo min kaldi ɗo min dutti Dakar guila nden kala ko waɗa ɗo minen baddi nde wonno yimɓe so tawi onon jindi yidde so tawi minen fof min jiiɗi ko président Macky Sall somin jaadani hen tan wonmo yiɗamo kanko yiiɗi komin jaada min jiɗmi ko président Daouda yiiɗi ko président Amadou Dia yiiɗi ko président kala gonɗo ɗo e responsable gonɗo e Benno Bokk Yakar walla grande coalition président de la république yiiɗi tan ko président Macky Sall ɗum waɗi nde o namdi yo yimɓe ndendu nde moni fof ko joguino ko woppi min ndenni min gon neɗɗo goto min liggodiri joni ma won joni lebbi tati wona e réunion ji mum wona e téléphone min certani hay gotol e kala ko neɗɗo o nangguno woppana goɗɗo pour jaam wawa dañede no jiirumi ɗum ni noon ngolɗo kam gonga e gonga ene tiiɗi ene famni adani mbiɗo noon koko jiimi ko koko jiimi e réunion ji ko koko jiimi eko watte ko koko jiimi nomin keblodirtani nomin kaldata e nder amen on jii bureau amen ngo nomin pewniri ɗum ni ko guila to min pewni à l'unanimité ɗum waɗano Dakar ɓe gari ɗo ɓe ƴetti kam comme le coordinateur départemental du comité électoral kamɓe comme ɓe kalino min kadi député o suɓeteɗo mbimi non goppen le questeur Daouda Dia wona député